on calminama yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV e dow inde Piindi Média woni radio ngo haalirde nde e télé o salminago nede salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone men caggal yettude Allah ko yettude nulaɗo makko ɓurnaɗo windere jettan jignaɓe men e sernaɓe men e sernaɓe mumen en jetti bandiraɓe ganduɗa ko kañen goni yeeɓiyankoɓe télé o e kuuɓal en jarnima en jetti jetto keeriɗo ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe e heɗotoɓe yewtere men gande men fina tawa en jetti sel men musidɗo men biyeteɗo Bocar Niang somi jumani mo jool Samba e Diŋal fecci poode feccani aynaɓe en jettiɓe kamɓe foof e ɓesgu hono Amadou Tamba yaha mum e Malal Tamba en jettiɓe en jarnima yeeɓoɓe nde ɗo yewtere gande men fina tawa nde tawɗen mamiraɓe ɓen tawi mamiraɓe golli golle jodɗe cali hen yaware teddi hen koni hen wonen ruttiɓe jomumen yo Allah yimaɓe yafoɓe hanaɓe aljanna ne waɗi kadi mawɓe heddiɓe balɗe ɗe juuti yo Allah junno duusu ngo yo duusu ngo juut gandal ngal ɓe jogui ngal ɓe mbasa yadude hen kono jetto ɓurɗo heerade faade sukaɓe to banggue duuɓi kono mawɓe to banggue haqqillaji saliɓe ngal gandal yaaha ngal majja waɓen ceerno Ousmane Ba o jaama kanko woni hande koɗo men e ñalawma hande natti tan wonde hono jotiyanke client hakkude neɗɗo gollotoɗo e ayawo wonti ko enɗam e ceylagal en jettimo on jardimama mo sel men Oumar Sow en mbayruɓe men ɓe ganduɗa ko bandiraɓe hewɓe kamɓe fof garnoɗo en jettiɓe en jardimamaɓe en jetti caméraman en ɓe Ali Fall wondude e Djiby Dieng e dendagal wondiɓe muɗum ceerno Ousmane Ba ko addi foof min mbayino yiidema kono min ceerani e nandema saabu sa e sa foof yimɓe noddan min ne namno holto gonɗa sa e sa fof ɓe mbiya kaalowo gandal mbew gandal koode holto woni amin jarnuma no heewi no feewi gandal koode ko gandal fulɓe yanta e gandal diine l'islam gaynako eggowo ko koode hoynoto ɗaccugo yeehi bawgal ari cubballo gawowo hade mum awori ko koode ƴeewata ayi demowo ko koode ƴeewata so tawi ɗaccugo hooyi koode jeeyi duule nanaga aɗa jeeya e yaltinɓe ɗum ɗo holluɓe ɗo yimɓeɓe ɗum waɗi ɓe namnoma e woɓɓe kadi namnotoɓe ma gandal ma ngal ene jiiɗi ƴettude hen windoɓe e wittoɓe e namnotoɓe gaga gandal ngal e yimɓe wittoɓe ko fate koode to banggue gandal mbew ceerno Ousmane ko addi fof holto gonnoɗa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala afdalil khalqi sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man laffa liffuhum ila yawmi liqa alhamdulillah yettode wodani Allah en juuli e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen calmina musidɓe ɓe foof kala ɗo pullo woni tan aɗa salmine aɗa juure aɗa wiye assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Abou mi salminima mi salmini ayawo Piindi TV e kala darowo en hande aɗa salmine aɗa juure aɗa mawnine a jarama noon min jaguma yafuya men nalde yewtere nde yafuya momin ñagotoma noddoɓe ne mbiya kuutima gandal ma naftorima ɗum ko en jetti Allah wiyoɓe noon min jii koye TikTok tan ko seeɗa taƴa kono amin jinno hebde foof komin janggoɓe wittoɓe ko fate koode taw ɓen gona yoɓoɓe jaafoɗa min emin dokkaɓe bindande ɗe taw ko timmuɗo ɗo e Piindi TV gacca a sacci hen haqqi eyyi alhamdulillah aɗa andi gandal kam ko nelaɗo wi ko tan elmu kullu shay'in afdalu min jahlihi woni andude foof ɓuuri wasde andude hay hunde gandal noon kala mumbo a jangginani e daara aɗa ɗum wawi jangguine e écran minen ko noon waɗi ɓe gandantuma ko e daara ɓe jangguinte so ɓe garima ɓe jangguine waɗi ɓe gandantuma noon e o écran ɗo émission ji mbatten ɗi mi jani hen retour aji kewɗi ɓena mbiya ɓena lamdo hono nde hoodere hono nde darori hono nde waɗa darori yeehi ha waɗama hen groupe mo gandantuma min mi jangguidat hen kono ko wiyete ko kawkabu sayara tabia foof ena jangguine pour ɓe ganda gandal ngal gandantuma ko mbawgal nafde woni gandal andude hoorema ha para neɗɗo o pour sa wawi yiiɗi nafde hoorema il fallait que ganda an ɗo gimmorɗa il faut ganda an hooderema hoɗo darori il faut ganda an hande hoko woni sadaka ma il faut ganda so hooderema yeehi ha niɓɓiti hono mbawɗa wadde feere ha hoodere nde laaɓa ndax hewɓe hande nani e caɗele ko addiɓe tan woni ko caɗele ɗe ko koode ɗe niɓɓiti ndax neɗɗo o an a anda liggotoɗo ma a anda jakkowoma a anda jiɗanɗoma neɗɗo na wawi arde e manama haalna ko weeli
ko jiɗɗa nande kono ana anda on hande kala koko lor gimmiɗo e mako e kanko waɗi mo donc noon ɗum ɗon addata neɗɗo o hande kala koko gimmantoɗa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yamirine neɗɗo o kala ko natanta ya dar hen ha ganda hen dana hen dalil puɗɗa huccidde hen eyyi joni noon neɗɗo o so immima mo daareya ko hono o watta ndax hande hewɓe no mbiya mbiɗe jaaha to sernaɓe ɓe mbi koode amen ko ni ɓe natir amen ko ni ko ni ko ni mo kala o wiye hoodere ma ko leydi o ko ndiyam o ko o nangue o ko jeygol ɓe jahisat tan ɓe kaala ɗum ɗon noon ko addi ɗum foof ko wasde andude hisab neɗɗo o hisab neɗɗo woni calcul ganda oɗo rawhan makko awalan ko hoko par ce que sa calculi inde nde ma yaltu ko wiyete ko ismu ko wiyete ko rawhaniyata kadi ma yaltu ko wiyete ko kadi ilmu tabia ma yaltu woni natir neɗɗo o ɗum ɗon noon nden mbawata rewde hen ganda o hono mbawɗa mo wallirde a jarama gande joɗɗo gandal to banggue gandal koode gandal mbew ko noon fulɓe mbiyanno tawa to banggue koode sifaji jalta hen asugo neɗɗo o ne yalta hen kiita ne jalta hen ɓamtare ne yalta hen tooke ne jalta hen kisale nden ko ne yalta hen faddade musibaji ne yalta hen rewɓe noon hewɓe wiiɓe to banggue nooɓo o eyyi nooɓo o eyyi mi haalat koko goyti wona kamɓe tan nooɓeteɓe jooɗo walluɓe nooɓo no worɓe jooɗoto saabu worɓe heewɓe ko wonkaɓe yo jooɗo e galleji mumen wona ɓe tan donc yo jooɗo noon ko addi men e liddu waw faade walinkoɓe sehil men yo pañol salko heeɗiyanke yeeɓiyanke mawni ko goko no sankito waali to yo Allah yima ɗum yaafo ɗum haala ɗum aljanna wadde walinkoɓe yo pañol sall ɓesguji mabɓe Thiawa Niang Idrissa en Ama Diallo en ganduɗa ko ɓen goni Daouda Kaba Soumare en Hamidel Waali en kam fof ene liɓe duwaw holto naati tan to banggue koode ɗe mbasa yejide noon rewɓe mbi ko kañen tan joƴƴinte e galleji he mbaɗne noobo jooɗo worɓe ne goppano jaaha bisimilla eyyi haade en natɗon ko jiɗmi haalande yimɓeɓe foof nana kam ay neɗɗo o pour mbawa nafde hoorema il fallait que ganda hoodere ma kala mbawɗo wonde noon dargal wona fijirde wona gandal ngal gandantuma ko gandal hande walla ko gandal hanki mawɓe men sernaɓe men shérifaɓe men foof ɓe mbaɗanno dargal hande mo kala tan jananno mo gandantuma hande accat ɗum e galle he so yeehi haajani haaju natani lawol walla foti nadde e haare woni jihad walla foti nadde e hunde nodda ɗum o wiyamo yo daranmo so daranimo noon o waɗanimo listihar ko nden o andata hoko foti wadde e hungu ñalngu o foti yaltude e hoko foti yaltinde sadak dak ko yahata ko dak tay ko ɗannal ma Allah weɓɓinanmo tawi ko wallu hare ma Allah ukkumo hen ko yiɗi ko woni gañade nden noon dargal wona ko gandantuma hoore mum ko fijirde comme noon no sukaɓe jaggiri ɗum ni dargal ko gonga kala ɗo ɗo neɗɗo wawi wonde il fallait que ganda hande ko nafatma mbawa hen yaade eyyi ɗum ɗon noon kalannomi hen ko heddidi ko noon woni neɗɗo o haade mamo waɗande nooɓ il fallait que ganda hoodere makko ko ɗum addi o tableau ɗo joni yimɓeɓe kaalat hande par ce que na weela kadi neɗɗo saɗa mo jangguina kalanamo nasuji ɗi awalan koɗi hono woni ko français wiyta ko nature yimɓe ganda natiraji ɗi koɗi hono caggal ɗum kalanamo koode ɗe ne koɗe hono koode ɗe ko koode 12 caggal ɗum kalanamo ko wiyete ko kawkabu sayara woni balɗe 7 jagguɗe e mo kala tan e hoodere mum ne gandantuma kala waktu na yaadi e ma kala subaka sa fini hoodere na yaadi e ma e ko poɗɗa wadde subaka ko poɗɗa yaltinde dah couleur ma ko danejo walla ko boɗejo walla ko bula walla ko fof ɗum ɗon fof hande ko ɗum garɗen pour jangguinde gandinen yimɓeɓe hande ngal gandal ɗo wona gandal ngal gandantuma ko gandal fijirde gandal ngal andinama Idrissou woni annabi Allah mo gandantuma hande so en belama mbiyen kanko woni ɗiɗaɓo annabi caggal Nuh caggal Adama kanko idi Nuh caggal ɗum ngal gandal ɗo ngal andinama nelaɗo e ha hande ngal gandal ngal jippi ha hande e mawɓe men e sernaɓe men foof mo kala nagal puftoro wona gandal ngal gandantuma ko fijirde walla gandal ngal gandantuma woni minen min batta woni ceede min mi watta ɗum ndax ɗum ɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wi kadzabu ahlu nujum walaw sadaqu penneɓe gandantuma ko kaaloɓe e koode hay soɓe kaali gonga neɗɗo noon darowo e ceede heewani finde kala koko haali na wawi wonde de kono ko suuɗata ko ɓuuri heewde eyyi nden noon inchallahu rabbi ko en e ɗum ɗo Allah jaama jaam yeeso nde weeli haala ma no weeli no teeyi e payne koode ɗe hol koode gaddanɗa en hannde eyyi hannde ko gaddanmi on woni ko wiyete ko elmu nujum noon sa nani ɗum woni gandal koode ɗe noon ngal kala kadi ko yaadi e nature sa daari elmu nujum ko yaadi e koode 12 koode 12 ɗe noon ko ɗen pecci e o nature ɗo nature aji ɗi nani woni nature aji 4 nature gidiɗo o woni nature nangue wiyete annari majjum ko kalfoje 8 hawridi sa daari naari o
kanko wondi e o alif e ha mawɗo e o ɗumenen ɗa o mim o fa o sin o va ɗumen ɗo jaggi elmun naari woni gandal ngal gandantuma hande nature o ko nature jeygol sa immima ɗon ɗiɗaɓel ngel woni nature mo gandantuma ko leydi wiite aturabi woni gandal ngal gandantuma o nature makko ko e leydi woni comme ono hoodere makko e naari makko e tabiya makko e nature makko ko nangue woni ɗiɗaɓo o on ko turabi woni leydi aɗa wawi artude ɗo tataɓel ngel woni hawa'i noon sa nani ɗum woni hoodere nde gandantuma ko e hendu woni eyyi hendu woni oɗo noon kanko ne halfoje ɗe ko halfoje jeetati hono oɗo woniri halfoje jeetati hono o woni halfoje jeetati sa calculi alphabet ɗumenen arabe ko nogas e jeetati wonata nogas e jeetati 28 ɗum ɗon noon ko ɗum fecci e natiraji nayyi sa immima e hawa'i arat ko wiite ko ma'i woni hoodere nde gandantuma ko e ndiyam nde woni nde hoodere noon ko ɓurata hen heewde woni ko rewɓe te hoodere nde ne woni hoodere nde gandantuma ko sattude hande ko misal ni hande mo kala tawi aɗa wawi tottude mbo tottira misal ne mbo kala hoɗo woni e hoodere mum comme ça calculi hande Amadou na jagga ko 53 woni inde Amadou 53 eyyi Amadou sa calculi ɗum noon ɗum ko tawata ɗum naso majjum ko naso jeygol sa immima ɗon gara ko wiite ko Anta ko inde debbo ɗum ɗon ko turabi sa calculi ɗum ɗum ɗon ko wonata ko 450 woni 451 ɗum ɗon ɗum jaggata nde hoodere nde gandantuma ko turabi woni nasogo sa calculi ko wiite ko Ousmane hono min indamde na jagga 661 woni 661 sa calculi ɗum ɗon ko wonata ko e hawa'i woni hendu minen koode amen ko e hendu woni sa immima ɗon noon garata koye Ibrahima ko jaggata ko 259 misal oɗo ni ko pour yimɓe ganda woni 150 ɗum ɗon sa calculi ɗum ko tawata ɗum ko nature majjum ko nature ndiyam joni noon ɓeɗo mo kala tan hande ana andi nature mo gonɗa mais ɗum ɗo takata mbawa andude sadak mo poɗɗa o yaltinde ɗum ɗon ko yaltinta ɗum ko rawhan e kawkabu sayara ɗum ɗon noon il faut listihar luggiɗɗo wawata ɗum wadde te ɓeɗo nayo ɓe gaddumi ɗo inɗe mum en wona mo kala kadi mbawɗa darande ñalawma walla subaka walla kikiɗe mo kala tan na jani waktu mo gandantuma on calculta ganda nasma ko hoɗo daroto e hoodere makko hono daroto e waktu mbawa darande mo gandanamo oɗo ɗumen woni sadaka makko woni ɓe yimɓe nayo mo kala tan ko inde gorko nani debbo nani gorko nani ɗum ɗon foof hande ko misal tan hande hay ɗeɗo kode foof na wawno funtinde e rewɓe comme ça wi Fatimata hande Fatimata sa jaggi ɗum ɗon ko e naari wonata ɓe mana kanko naso makko ko jeygol wonata a faami sa wi Hawa on ɗon naso makko ko e ndiyam wonata aɗa wawi inde nde gandantuma ko inde rewɓe ɓolɓe ɗe foof ta ɗe cirti e ɗeɗo pecce nayyi ɗe gandantuma hande sa calculi ɗum comme nono mbitira ndey sa calculi ɗum hoodere majjum ko e leydi woni ko misal tan addude pour addude ɗe inde hollirane inde kala ne jani nature mo gandantuma ko hen woni joni eyyi abu noon sa calculi ɗum abu ko wonata alif o ko 1 ba o ko 2 waw o ko 6 wonata donc hoɗo jiilotoɗon 6 nani waw o nani ayi woni turabi woni leydi eyyi joni noon sa addi hoodere leydi sa addi Aboubacar noon a ɓeydi hen Aboubacar on ɗum ɗon ko change to hoodere nde ko yahata koye hoodere ndiyam eyyi kala nde halfore ɓeydi hen tan na wawi change de inde nde Aboubacar ɗum ɗon ko ndiyam wonata joni noon so en gimmima ɗon garaten ko mbinoman ko bourdiuji ɗi woni bourdiuji 12 ɗi hande mo kala sa jibinama aɗa jibina e janvier walla février walla mars walla avril walla mai walla juin walla juillet ha lebbi ɗi gasa ha décembre ɗum ɗon noon addata ɗiɗo mais noon ko sertini elmu nujum o woni gandal koode ɗe ɗum ɗon maɓɓe ɓe puɗɗaki janvier maɓɓe ko 1er mars ɓe puɗɗori bimana mars fuɗɗorta 21 mars ha 21 avril on ɗon noon wiite bilier woni bourdiuji ɗi woni 12 sa calculi ɗi premier ɓo woni alhamlu ɗiɗaɓo o woni thawru tataɓo o woni jawza o nayaɓo o woni sartan joyaɓo o woni asad jeeɗaɓo o woni adra jeeɗiɓe o woni misan jeetaɗo o woni aqrab jeenayo o woni qaws sappo o woni judya sappo e go o woni dalwu sappo e ɗiɗi o woni hut ɗum ɗon woni janvier ha décembre mais noon ko sertini ɗum hande oɗo mo darata nde hoodere ɗo hamlu minen ko hen min goni minen Ousmane eyyi toujours noon on ɗon saɗa mo darana ko ñalawma mbawɗamo darande ndax hoodere makko ko ñalawma arata non ƴewantaki jamma ko fuɗɗori ko nangue ɗo gue fuɗɗotoɗo
ha kikiɗe o ko ɗon mbawantamo darande ko ɓuuri hewde noon eyyi so yawti noon yawtat neɗɗo noon ne wawi innede Ousmane kadi hoodere makko wona bilier kono noon tambo serti e lebbi ɗiɗi o jibinaɗi ndax ko addata ɗum Ousmane ne wawi jibine mars Ousmane ne wawi jibine janvier ɗon noon ɗum changeat ɗon noon sernaɓe hewɓe ko ɗon ɓe majjata ladial ngal e ndew jibinade très bien ladial ngal ne wawi wonde même hitande wona même ñalngu kono noon serta e lebbi on ɗon noon hannde aɗa wawi darande Ousmane mbiyamo an ka poɗɗo rufde ƴiƴam Ousmane goɗɗo ara daranma mbiyamo an ka poɗɗo funtinde kala ko awete hono gawri walla gasi kala ko gandantuma waɗi ɓe gandantuma hannde ɓe kirsata kala nde ne kirsantaɓe tan an a ñifi hoodere maɓɓe ɓen ɓe kirsantake par ce que ko e lewru ndu ɓe jibintendu e ñalngu ngu ɓe jibintengu ɗum ɗon ko kontata e gandal ngal gandantuma hannde ko elmol bourdieu no neɗɗo andirta hono yaltinta rawhan makko e sadak makko ɗiɗaɓo o noon woni sawru o nde hoodere ɗo ko jamma nde arata comme noon nde woniri ñalawma nde ko jamma gimmoɗa ɗon tataɓere nde nden ko ñalawma nayaɓere nde ko jamma joyaɓere nde ko ñalawma jeeɗaɓere nde ko jamma noon ɗe tegodiri mo kala tan hoodere mum nde ko jamma nde ko ñalawma nde ko jamma nde ko ñalawma eyyi joni noon neɗɗo o so ari hannde noon tottima wima min miɗo wiye hono misal Mamoudou calcula Mamoudou ndara Mamoudou ne jibina ko e hoodere witende bilier ɓe mana ko ñalawma woni kono noon ñalngu ngu ne serti e Mamoudou jibinaɗo janvier nden noon ɗum aɗa andi wona fijirde très bien eyyi on aɗa wawi darande hoodere makko ko ñalawma kono ko ɓurata mbawɗamo darande woni rawhan makko ko jamma arata donc on ɗon noon hoɗo gandata ɗum woni a sa'atul fulkiya sa'atul fulkiya sa nani ɗum woni waktuji ɗi gandantuma hoodere nde niɓɓitat hen hoodere nde leerat hen hoodere nde wonat hen gorko hoodere nde wonat hen debbo a yimɓe noon ɓe guuritani ko ɗum tan jani to dow jani to less ala ko serti hen hono no Allah windirdi jinneji ɗi ɓe jaaha haajuji mabɓe en mbawaɓe yiide wona hijab ne jani hen jinneji ɗi gandantuma hoore mum yimɓe ɓe jaggi raw han jagganiɓe ha ɓe mbadda koɓe jiiɗi ko kono noon doole jinne jiida e doole neɗɗo jinne gooto makko ko wuurata ɓe mana ko famɗi famɗi ko ujunnere duuɓuru jinne ko muynata e yummakko ko famɗi famɗi wona capantati duuɓuru nden noon Allah tottiɓe kattan mo gandantuma hoore mum ɓe mbawi immade ɗo hande ɓe jaaha Casamance joni même pas 2 waktu ɓe mbawi immade ɗo kadi ɓe jaaha Europe joni même pas 2 waktu ɗon jiyata ceerno goto mo gandantuma na liggoro raw han ya ha ɓoya udditane ko kala ɓe mbiya ko jeeyowo drogue walla goɗɗum Allah yafam e haala he kono wona ɗum ta on ko rawhaniyete o liggato a faami joni noon ɗi sa'atul fulkiya nden gandata an hande ni sa immima o burji ɗo nden gandata neɗɗo o ko honde hoodere o woni ndax hoodere makko ko samsu ko wiyete ko ɗumen en naange walla ko qamar ko wiyete ko lewru walla ko marih ko wiyete ko ɗe koode keddi ɗe fof ko marih marih noon ko hoodere nde gandantuma nde ɗesi niɓɓidde ne jani utaridu ne jani mustari ne jahri zuhrat ne jani zuhal joni noon ɗe koode ɗo kadi hande ɗe jani ñalɗi maɓɓe ɗe koode jeeɗiɗi hoodere kala ne jani hen ñalngu ngu gandantuma hoore mum ko hen wonata jagga burju neɗɗo o jagga hamlu neɗɗo o jagga sawra o neɗɗo o joni noon ɗe koode ɗo ni comme nde hoodere ɗe ko ñalngu dimanche nde arata ko ɓuuri hewde ko ñalngu dimanche neɗɗo no aɗa ƴetta haalima nelda ceerno mbiyamo yo daranma o jooɗo balle ɗiɗi o daranalima ko woni hoodere ma o woni wawa jaggude ɗum il faut yimɓe paama ɗum a faami neɗɗo o salakima darande de ko woni o waktu ɗo woni ɗo hoodere nde suuɗoto o wawata nde yiide pour o wawanma yiide ko mbawɗa ko yaltinde joni noon sa immima ɗo gara hoodere ɗiɗaɓere nde ɗeɗo noon ko balɗe jeeɗiɗi ɗe jaggi comme noon mbiyata altine ɗo ko dimanche par ce que toujours tan dimanche idi ɗiɗaɓe o woni altine talata alarba alhames aljuma samedi anani garta kadi dimanche joni noon ɗe koode kadi ha hande noon waɗi koode ɗe gandantuma comme dimanche o ko ñalawma sa ari altine o on ko jamma jaggi sarɗan sa ari talata o on ko leylu leyli e nahar oɗo o arat koode ɗiɗi ndo o nde mariɗo nde arat laabi ɗiɗi ɗum taki mbima jamma e ñalawma wadde kadre de gandantuma ko goto tan ɗe garata eyyo jamma e ñalawma ɗe garata nde ɗo ne hoodere wiitede nde utaridu nden nde arat jamma nde arat ñalawma mustari on ko alhames on ko jamma o idoto arde o ara ñalawma oɗo woni zuhratu jagguɗo o ñalngu aljuma nden hoodere nde arat jamma nde arat ñalawma a sabti woni samedi on ɗon nde nden hoodere nde ara jamma nde ara ñalawma donc koode ɗe ko niɗe darori kawko bo sayaraji ɗi niɗi darori a sa'atul fulkiya niɗi darori ɗum ɗon noon pour mbawa darande ne il faut ganda wona mi noddi ceerno o tan mi wimo min miɗo wiye ni yamno wiye ni duuɓi ɗi janmi hoko woni hooderam mo wawi yaltinande sarakeji ma mais rawhano e waktu jaltinteɗo e couleur mo poɗɗa o kana anda neɗɗo o hay sono yaaha
rendez-vous ji ɗi gandantuma ko janɗi solo woni janɗi mana e makko waɗi ko fotata ɓornade ha e feggere hande neɗɗo na jani couleur mum feggere hande ni neɗɗo na jani couleur mum waɗi feggere nde gandantuma nde mbawɗa wadde pour haajuji ma wawa humtade wona ko neɗɗo wela fof haɓɓoto bangi comjiɗi eddaji ɗi fof na jani neɗɗo mbo kala na jani couleur mum ɗum ɗon noon miɗo andi kala nde garoyɗen émission goɗɗo en gaddat ɗum no jeeyi jangguinen couleur aji neɗɗo ɗi neɗɗo kala hoodere mum ɗo woniri e couleur mum e sa jani rendez-vous walla a foti wadde hunde hoko poɗɗa ɓornade hoko poɗɗa yaadude e hoko poɗɗa funtinde sadak tawina jari sadak e hoko poɗɗa daranade pour mbawa jande ko jiɗɗa ko ɗum ɗo ceerno sumami sakki ɗo sirlu goto yewtanma sakkitere ɗo durusumami ha e oto he eɗen jewta musidɗo goto ari wi nguɗo laamu gongu yani manam joma e sonko laamumen gasi nangam e nangam o kalɗan mbiɗa ala suwa o wi ala par ce que oɗo ko jogorɗo yiwede mama o lindi riwmo o yana a gandi on tan nanede mbiɗamo ala o yanani hayso ittama toon o yanani ko nanteɗo holto pawnoɗa ɗum eyyi hoɗo pawnomi ɗum koɗo hoodere makko tan aɗa andi ousmane wona min ousmane mais ousmane goɗɗo on hoodere makko na mawni ko hoodere yañde ko hoodere haare kono noon ko yiɗi ko e gurdam pour o welto ɗum o weltota ko ɗum ndax rawhan o ko noon daruri ko yiɗi ko bimana no yiɗirni foftade e gurdam ɗum o meɗata ɗum jande aduna bimana neɗɗo mo gandantuma wonat à l'aise hay so ardimane noon o watta réussir no bete ɗum kam min wima noon sa yiɗi binda hoodere makko noon na hattani ko kala ɗum waɗi mbiɗa ñande mbiɗa waji o gasani o wima gasi par ce que mawo jippini ɗo yontere koko laaɓi so jippinama hankkante umima wonde premier ministre o gayni ha o laaɓi mbiɗa o gaynani wadde pawɗa noon koye hoodere ma e hoodere makko hoodere makko nde aɗa andi ousmane hande sa daari rawhan makko ko ɓuuri wadde danger bimana rewhan mo gandantuma ko rewɓe ɓuuri ɗan mo kuccitande bimana hoodere makko darori ko hom hoodere souleymani alayhi salam allah tottanmo ko kala de kono wonata mo gandantuma hoore mum ko yiɗi ko o dañat ɗum kono ɓerde makko meɗata ɗumininde ndax nguru makko toujours ko lamminte nguru makko toujours ko lamminte ɗum ɗon noon ko nden hoodere o jani wadde musidɗo nde ɗum wande ay ɗo en namni o noddimo o heɓanima pour jewti ɗon gatten ceerno ousmane to banggue noobo ngo en kaali gandal ngal ɗo kisal woni ɗo nden ko nandi hen banggue noobo ngo kalna hen bandiraɓe hono yiitoto ga gako mo jotta ko wawa joɗade galle mum rena suwa mum ɓesgu muɗum wasa yiide debbo baɗo ndenɗa mayam sinjana yalla yima ɗum woppa galle mum yaaha e debbo mo goko waɗi jawdi taŋe muɗum ne yiɗan ɗum jaam yiɗan ɗum kisal hokke galle nde fin fo ya woppa joom galle mum pour suwa muɗum noob ko lamdiɗa ko hande so yimɓe nani noob hewɓe ko jaggata woni ko debbo foti noobde debbo no noɓirta ni ko noon gorko foti noɓirede ndax nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi neɗɗo o na jani droit ñaagade e neɗɗo mbo yiɗi kono noon yo taw ñaagude nde ko farata wonata heɓe noon hande ɓe garat e ma ɓe mbima waɗanam noob mbaɗanaɓe ta ko fijirde ɓe kucciti hen ɗum ɗon ta wona dewgal jagga neɗɗo o ha o anda ko watta an jagga aɗa mbo fijira e sentiment ji makko ɗum wona ko gandantuma hoore e kono ceerno yafuɗa onon liggotoɓe mataw so neɗɗo ari haali addi jawdi mum on mbiyata ɗum haade wona degal on mbaɗani eyi aɗa andi abou jawdi woni ɓuuri famɗude e nafoore neɗɗo eyi mi namdi ɗiɗaɓel ngel woni hande neɗɗo o ni hande no arirta e ma ndax neɗɗo o no wawi arde wima min komi julɗote o juulata an ko mbawɗa jaggude tan woni ko haali ko neɗɗo hay goto wawa ɗum jisde e ɓerde makko mais ko jiɗmi andinde kala mo gandantuma na waɗa noob mbo resani o sukkuma andu aɗa e bakkat mo mbaɗɗa o noon ko bakkat mawɗo wona bakkat tokoso ballo ɗum hen to banggue golloni nayi bakkat eyyi aɗa andi hande neɗɗo min Abou Diop hande so en gardi juma an ko mbawmi seedade e ma tan ko julɗo nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o wi iza ra'aytum nasu yusallu fashhadu alayhi bil iman woni so on ji neɗɗo o no juulana yaha juma ceeɗoɗe mbo o ko julɗo neɗɗo yaha juma ta na waɗa yimɓe neɗɗo no yaha juma ta na waɗa gueɗe bonɗe foof ɗum ɗon noon ko mbawɗa seedade e makko woni ko jiiɗa woni no neɗɗo o ariri e ma wima min ko dewgal cohlumi an ko dewgal jaggata mais andu kala mo gandantuma na ɗum waɗa ta waɗani ɗum e ko gandantuma hoore mum ko dagui aɗa waɗa bakkat eyyi noob noon hande sa yi rewɓe hewɓe no nodda no mbiya gorkam ni e ni caɗele ɗe ne keewi joni affaire o ko change idano ko rewɓe ɓe worɓe ɓe garanno mbiya waɗanam noob debbo joni noon ko rewɓe ɓe garata no mbiya an waɗanam noob gorko o hande hewɓe ɓe gandantuma na joga responsabilité mabɓe a yahat neɗɗo nawamo Europe walla gonɗon ɗo gotel jaadon jandon ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tato mbaɗamo abandonné ɗum wona ko gandantuma hoore mum ko sariya yammiri ɗum wona ko moƴƴi teɗanta toon heewi ɗon waɗi worɓe hewɓe ɓe gandantuma hande ɓe mbaɗi abandonné rewɓe mabɓe teɓe janda e mabɓe ɓiɓɓe ha para gacca ɓe ɗon jaaha daroya goɗɗum
ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wi wota neɗɗo wondu e neɗɗo o gonda e debbo o gonda e makko na wela ha yaha ha metta mbaɗamo abandonné o wi ɗum wona ko waɗete wona ko moƴƴi ceerno Ousmane a jarama sa won koye woɗɗoyde ñande mbiyanmami musidɗo nanimama alhaali laamu songe ko nanne politique wonno jaabima joni on saaha kadi won ko nanmi aɗa haala beele watta saaha joni keɓon neɗɗo tawa hoore mum no heewi doole donkon wawde jaggude ɗum walla ɓoccide ɗum ɗo jaggano tawi ko jagganoɗo manam bonnaɗo e golle manam kaɗaɗo ɗannade mo kayitaji mum bonna dumtinaɗo bandu men dumtinaɗo ɓesgu muɗum donkon tawa no hoore mum no muusi dañon hen caɗele eyyi ɗum ɗon ne wawi ƴettude temps o noon woni neɗɗo o awwalan woni a darat hoodere makko ndax neɗɗo o ñanden mi haali ɗum e émission ji men ɗiyen jawtuɗi mbimi neɗɗo ne ara e mata kanko ɓuurma doole hoodere mbi mana neɗɗo o ne ara hande kanko hoodere makko ɓuuri doore hay ceerno o garɗo e ma ina yiɗi habde e neɗɗo o tawa on hoodere mum ɓuuri hoodere neɗɗo garɗo très bien on ɗon noon ko mbatta woni kollitamo ne an nde hoodere haydara a wawa hen ndax neɗɗo o kala koko a wawa wi a wawa wo fof ko kullu zi ilmi hay so addi oto o addi gallo fawi mi yiyamo mi wawa par ce que oɗo wawi en abou Samba Diop min mi addanama ko gandantuma ko ɓuuri ɗum ɗon neɗɗo o ko wino kam komi wat mi watta ɗum par ce que waɗi ɓe gandantuma ɓe jeeyi fit mabɓe ha ɓe mbima waɗanam effacé neɗɗo billahi wallahi wa tallahi neɗɗo ara wima o welani kam ittanambo ɗum ɗon noon hande an kala koko aduna weeli e ko haaliss weeli andu ñalguma arma amayi kala mbaɗowo ɗum aɗa aɗa e bakkat mawɗo ɗum ɗon min liggotako ɗum neɗɗo one noon so ari e ma hollitma hoodere makko e hoodere nde nde jiɗɗa nde liggidade a wawa hen haydara hollinbone nde hoodere a wawa hen haydara kutoroɗa aya nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi wattaqu yawman turjauna fihi ila llah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wallahu la yuslamun bi mana kule allah ñalgu ngu duttoto ɗon e jommum ndax ñalmum kala koko gadduɗa ko moƴƴi ko ɗum nafanma kala koko mbaɗɗa ko bonine ɗum ko lor e ma Abou Samba Diop mi meeɗa daro e o kalimam mbaɗmi hen neɗɗo ko boni wona debbo wona gorko neɗɗo ari amam wi kam waɗanam ɗumenen mbimon funtu galle o billahi wallahi wa tallahi o waktu ɗo ndax minen min ne'iraka pour wadde bonande émission o en jawtuɗo mi haalnima mbima minen ko zulmani e nourani min jangguina min jangguinama leer mo gandantuma ko nafo min jangguinama lendem woni niɓɓere nde gandantuma aɗa wawi lorde hen neɗɗo kono nden niɓɓere min jahirani nde ndax kala koko mbawɗa jande sa lelima ɗanima a yejjiti ɗum ko mbawɗa jande foof a wawa walde e cuuɗi ɗiɗi ko mbawɗa jande e galleji foof galle goto mbawɗa walde nden noon ɗum ko hoko neɗɗo jari hen na doga hana yana ɗum ɗon haydara ɗum ɗon noon ko kulol Allah watta ɗum e needi enen fulɓe ɓe waɗi ko jombuɗen wadde min de waɗi ko jombumi wadde mi watta ɗum a jaama yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi Média yewtere men gande men ɓaleɓe bismiɗen ko ceerno gande joɗɗo gandal mo sifa keeriɗo ceerno Ousmane Ba mo ganduɗa eɗen gandi ko fanniyanke mawɗo mi hokkuma hokka yeero goto jaafuɗa e diwan Fouta mi wiyata Damga walla Guénar walla Law meeɗimen poɗɗodira laamu woni ko mbiɗa ko ɓe gaddoyewaji goto ne jeeya Mali ɓe mbi on haɓɓa so haɓɓi tan ko haɓɓi fof Allah jaaboto tawi waɗi duuɓi 4 poɗɗodira ɓe gaddimo o ngabbata koye lekki o ɓorto hannima ko jibirnomo jaafuɗomi konngol ngol o jaggi piɓol ngol mo fiɓa ɗo janggi o wiɗo fiɓɗo tan o wandu ara bifti piɓol ngol diwi jippiɗi yaadi hen o jippi o noddiɓe o yitti koɓe dokkunomo foof o wi nde he o mo kaɓa tan wawi mi wawi on wadde ko koode ɗe woni tabitinde ko wiɗa banggue koode ko e joni to banggue kisal e nden kay arsuku yewta men woɗɗoyi hol wasiyet panta e bandiraɓe eyyi ko pananmi hen kam woni ko ɓuuri moƴƴude woni neɗɗo o daara ndenka udditare ne moƴƴi torop kono udditare so ari yaadani e ndenka ɗum ko lor tan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde Allah nelimo nde o tottimo mission o ko iɗimo tottude woni faddude o jippinanimo fatiha woni sab'ul masani o jippinanimo ayatul kursi woni afdalu ayatul qur'an woni aya ɓurɗo moƴƴude e alquran o jippinanimo wallahu yasimuka minan nas o tottimo qul a'udhu bi rabbin nas o tottimo qul a'udhu bi rabbil falaq nelaɗo mo sallllahu alayhi wa sallam mo jiiten hande mo doyeten ndax Allah yamiri en ɗum o liggama o jagga waɗi debbo goto mbiteɗo Zeynabou ko toya wa yahut o nanino nelaɗo nulama sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗino kala yoɓe mbarmo ɓe kori joni noon ɓe mbaɗi complot ɓe mbaɗi mo invité galle makko o debbo o ari wimo mi tuubi te o tuubani o defi o addani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde o defi noon ɗum ɗon foof ko tooke o waɗi hen nde o ari o jaggi tan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde jaggi ƴiyal ngal na ŋato tan ɗumenen ƴiyal ngal haali wimo min komi mbaɗaɗo tooke te ɗen tooke ɗon ko ŋatno ko o wi ɗum ɗon sertani namo musna ha ɗum wari bo
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗi yahud goto mo gandantuma hoore mum ƴetti sukundu makko e ko jartotono bimana pembirgal makko ɗum taki toujours ɓe mbiyan neɗɗo mawɗo yeesorde neɗɗo mawɗo sa wondi e sukaɓe ndar ɓurɗo hen hon hul Allah ɓaɗoɗamo ndax sa jani hen mo gandantuma o hulani Allah tan bomo wawi lorde ndax kanko wawi nawde paɗe ma kanko wawi nawde comci ma kalis ya wi adnam waɗa complot nokkanam leydi koyngal makko nangam te complot hande hewɓe hande ɗum ñifi kode mabɓe wona ko hande de ɗum ko ɓooyi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗama complot set makko mbiteɗo Hussein waɗama complot set makko mbiteɗo Hassan ɓe gandantuma Fatmata Zahra jibini ɓe mbaɗama complot e raɓɓitande tan kon waktu ɗumeninani yajani ndene ɓe gari waaji o noddi mbo o yoɓi mbo o wimo yo addan mbo sukundu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndene ɓe gaddi sukundu waaji o yeehi woynu ndu gandantuma ko yakkindu ɗum ɗon e ko très dangereux woynu ndu gandantuma yakkindu ubbaka toujours liggeyaji bonɗi ko ɗon wattete so waɗama ko jaggata ɗi boyi ɗi gonɗi gure men ɗi jakkiɗi yo ubbe so ubbaka yo ubbe ha laaɓa walla fuse ndene o addi ɗum o ƴetti e debbo so laaɓani jaafoɗon en konguɗe he so wawa julde o ƴetti ɗum ɗon ne o fawni hen e leɗɗe 12 mbo fiɓa mbo haɓɓa debbo mo laaɓani woni jiiɗo ella ɗam ƴiƴam ɗon ko ɗon ƴetti o hawridin ɗum e sukundu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haɓɓi o weddi e woyndu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o juuloyani tisubar o juuloyani takkusan o juuloyani futuro te meeɗa jande waktu mo gandantuma o juulani o ardi o noddi fa Aïssa o wimo min nde hooram no musirtani so sertani kam mami yah mi wonta ɗo nden noon Jibril ari e makko o wimo ka liggaɗo liggey o noon no waɗa e woynu ndu gandantuma hoore mum nani caggal galle mo jakkindu o jippinani mo qul a'udhu bi rabbin nas e qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas sa calculi ɗum ko ayaji 5 qul a'udhu bi rabbil falaq sa qul a'udhu bi rabbin nas sa calculi ɗum ko ayaji 6 qul a'udhu bi rabbil falaq sa calculi ɗum ko ayaji 5 aya kala jaggaɗo ɗumen ɗum taƴa joni noon ndede liggey o yeehi ha itti nde ɓe jeehi ɓe ndaare woynu ndu ɓe jii woynu ndu ko ƴiƴam ɓolam woni hen ndax liggey bonɗo billahi wallahi wa tallahi ƴiƴam woni hen bimana woynu ndu ndu heew tet ƴiƴam ndax liggeyaji bonɗi on ɗon mo gandantuma hande Allah tottimo foof ardine mbo e foof yidne mbo e foof on so liggama jaggama mi wiyanima noon enen ɓe gandantuma hande so wona ndenka Allah haydara en mbawa ɗum noon mbimi noon neɗɗo o yo ardin ndenka hade o jan nafoore so ardini ndenka ka ha para noon on daare ko welnata ɓandu nafoore nafamu nafoore nafoore ndenka ala ko woni wadde kala boyliɗi kutortake en nowima yoɗi ubbe wasiye ma tan haala kalɗen nane e leydi ndi ɗo tolni ɗo wasiye o e cowuji ɗi keɗima assemblée nationale o banggue waylude kuule dorse ɗe laamu Pastef noon yaadi hen opposition e yimɓe hewɓe jaadani hen ko wasita yimɓeɓe to banggue dowuji ɗole ndi tolni hande ɗo eyyi kala mbawɗo no wawi wadde ya salamu 371 ɗum jaggi inde nde ya salamu 371 capanɗe jeɗɗi e goho kala mbawɗo so fini yo wat ɗum walla so ñalwi ko kalanmi ko noon woni Sénégal ko leydi joom gande ɓe Sénégal wona hande wona hanki ɓe garat tan ɓe nafa ɓe jaaha mais ɓe mbawa ɗo yakko haydara ko mawɓe ɓe liggi koɗo nden ɗon kala suka ardin haqqille ma daara jinnaɓe ma needi ndiɗi ɓe mbaɗi e ma kontina hen kala koko a fota nadde wota puus hen ndax hande ɗo duuɓi ɗiɗi jawtuɗi waɗi ɓe gandantuma mbarama ɗo no timmi presque temedere neɗɗo hoɗo ɗum wattidi hay ɗon mi wiyani hay goto noon wata immo haɓa droit mum kono noon saɗa ɗum haɓira ɗum gandal comme noon no Sénégal andirani ala kulli haalin mi salmini on ko jagui mi juurimama on mi weltima mi ñaago yo Allah wate tawfiq barakati mi beltima no fewi musidɗo goto o ne wiye Aminata de jeeya Sinthiou Bamamɓe ko bandiraɗo debbo moƴƴo tedduɗo no fewi en jetti Moussa Mbaye gawlo en ɗam barakilla e jaadimamaɓe won musidɗo goto wi mi ñaagoto ko ya waɗ yewtere mawde taw koye sal inchallahu rabbi ngol en kaalino hen ko wayno ma ƴeew école Ceerno Souleymane Baal Guédiawaye kaaldina mabɓe sal o fewnoɗe séjour uji hayso commercial ɗum ko jobdi mais wodda tawaɓe tawta yewtere nde saabu ni ne waɗi fayida hewɓe ne jangga hen mais to kadi wiide amin jafnoma e saaha foof yimɓe ne gara namnade mbiyami noon min kittan ko hoodere wotere koko taƴa koye TikTok woni mais emin jiiɗi yo ɗum noon yombaɗa abonné Piindi TV ha timma soɓe jeeɓi yoɓe ñoƴƴu hunde nde ɓe ñoƴƴe ɓe gayno taw ñande fof ɓe mbawa heɓde ɗum noon kadi aɗa yaafoɓe aɗa yaafomi minen ittoɓe emin totta ɓe naftoro yeeɓiyankoɓe yewtere men Piindi TV e gande men fina tawa gasi ha laaɓi ceerno Ousmane bisimilla konngol mbaynotoɗa
almuɓe ma yiɗɓe ma ina guitta jewde no kooli ma no tottuma e almuɓe ma woɗɓe ɓe ganduɗa onon gondi ɗo e janggoɓe e jangginoɓe sernaɓe hono ma en hol konngol panta e mabɓe. Assalamu aleykum ga amatullah bangam ga eyyi konngol ngol woni konngol ngol nelaɗo wino ko tan nde o immotoɗo ko pandane mabɓe yoɓe ponku diine mabɓe yoɓe ponku ɗum ɓe ponka jinnaɓe mabɓe ndax neɗɗo o kala koko mbawɗa jande caggal Allah ko jinnaɗo ma caggal ɗum noon daroya goɗɗum ala ko liyaale mi salmini ko jagui mi juurima mbiɗo ɓe ñagano nono ɓe ñaguinotto kam ne mbiɗo on ñagano onon ne ko ganniɗon kam koye moƴƴere yo Allah waɗan on ɗum min ko gannimi on koye moƴƴere yo Allah waɗani ɗum inchallahu rabbi jarama. assalamu aleykum gasi Allah laaɓi caméra ko Djiby Dieng e wondiɓe mum montata ko Ali Fall ko ɗo ka ten e yewtere gande men fina tawa ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi